اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أحبتنا في الله، نجتمع اليوم في هذا الحفل المبارك الموافق 29 ذي القعدة في معهد دار الحرمين الشريفين لتكريم الطالبين أحمد محمد منتقى سيس وأحمد رشيد سعيد سيس اللذان جاء من جمهورية بوركينا فاسو، والحمد لله قد أكمل حفظ القرآن الكريم برواية حفص عن عاصم ورواية نافع، وكذلك اللغة العربية والفرنسية. أيتها السادة والسيدات وأساتذتنا الكرام، يطيب لنا أن نرحب بكم باسم معهد دار الحرمين الشريفين لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية، ونحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم نفتتح جلستنا من الآيات الذكر الحكيم بقراءة الطالب علي جل إن شاء الله. بعدها سوف ندعو الطالب أحمد رشيد سيسي وأحمد منتقى سيسي ليقرأ شيئا من الآيات الذكر الحكيم. ثالثا سوف نعطي كلمة لمدير معهد دار الحرمين الشريفين، ثم نعطي كلمة لرئيس أولياء الأمور. بعدها سوف نعطي كلمة لمشايخ الحضور شيخ محمد بشير سل. وأخيرا إن شاء الله سوف نعطي كلمة لرئيسة أولياء الأمور سخنة حجة هلياو. وختاما سوف نعطي كلمة لأساتذتنا يلقيها إن شاء الله أستاذ مكي، ثم نرفع الجلسة بدعاء ختم القرآن، وسوف نعطيه شر منتقى جاه. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe tawaɓe ɗo hen e duɗal teddungal woni darul haramayni sarifayni e gardogol rais ceerno ahmad dia mo allah waɗi hande jangguinowo qur'anil karim celluɗo nanna ɗum e becce sukaɓe ha sukaɓe jeyno pooye mumen kuɓɓa kañumenne ha gandina windere nde ƴoogui diinel islam. ɗum jeyi sababu hande jonde men ɗo hen en jettiri ɗum joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. ɗum jeyi sababu hande ndeɗo hen jonde eɗen jetta eɗen jaara oɗo hen gando moƴƴo jooɗiɗo ɗo hen jeyɗo sababu ɓeɗo hen sukaɓe jooɗiɓe ɗo hen ha becci mumen loowa deftere Allah teddude taw kadi ne woni oɗo hen kikiɗe alet hande eɗen gone 18 lewru juin 2023. ɗum noon e uddidde ndiɗo hen mbaadi tan woni sababu o ko sukaɓe iwɓe toon to Burkina Faso arɓe ha ɗo hen e nder leydi men Sénégal ɗaɓɓude gandal ɗaɓɓude Qur'anil Karim taw koye duɗal haramayni sarifayni ko ɓen jogori hande wadde ngal ɗo teddungal, jogori reftade, jogori kadi andinde ko garno ɗaɓɓude ko dañi ɗum oɗo saaha kadi mbayno duttito cuuɗi mumen. haade men woɗɗoyde noon eɗen calmina dendagal bandiraɓe kala ma en gartoy e sernaɓe tedduɓe ngam salmindeɓe e juuradeɓe e bismadeɓe
taw koye dow inde haramayni sarifayni. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Donc bu ñuy commencé ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wàcce ku nekk ci wàccuwaayam. li ñu fi dajale tey nag di bésu diine l'islam di ndamal diine l'islam di bés bu tumuranke ci bés yi ndaxte ñu ngi toll ci àdduna boo xam ne bu yàqu-yàqu yi bari na nit ñaa ngi daw xamatuñu fu ñu jëm lenn rek moo ñu ci génnee lenn moo mën a nekk loo xam ne mooy jubluwaay bi muy alquran di diine l'islam li ñu fi dajale tey nag nekk na loo xam ne lu ñu tàmm di def la ndaxte bërëb bii ñu nekk mooy daarul aramayni sharifayni di bërëb boo xam ne ki ko samp ki ko sos di suñu wayjur di Alaaji Ahmed Dia mi nga xam ne waa Sénégal war nañ ko gën a xam waa Sénégal war nañu gën a xam école bi ndaxte exemple la ci école yu bari waa Sénégal war nañ ko tiitaroo war nañ ko ndamoo ndaxte doon na nit koo xam ne yàlla may na ko mu jàngale fële mu jiite fële ci arab yi ci Saudiya te ku ne xam ne ne naar dëkku arab yi du moins xam nañu aqu l'islam xam nañu alxuraan bu baax bu ñu demee nag ba nga xam ne doomu Sénégal ñëw na foofu di leen jiite lu toll ci ñaar fukki at lu toll ci ñaar fukki at ak juróom daanaka donc loolu noonu ndam la ci ñun ba yàlla def mu ñibbisi ñëw fii Sénégal sos fi école bi nga xam ne di école daarul aramayni sharifayni di école bi nga xam ne bëriwul bëri waaye mu ngi liggéey ndaxte tey jii nii bisu résultat la ndaxte am na ñaar ñoo xam ne ñi ngi jugewuñu sax Sénégal déjà am na fi nationalité yu bëri yoo xam ne ñoo fi daje ñii ay français lañu ñii ay burkinabé lañu ak yeneen ni nationalité loolu wane na ni nit ñi ngi juge ci ay bërëb yu fasantiku ñëw fii pour wut si njëriñ donc loolu ñu ngi koy sante yàlla alhamdulilah. école bi nag doon école boo xam ne sa particularité wute na ak école yu bëri ndaxte alxuraan bi déjà riwaaya yu bëri ñu ngi ko fiy jàng donc te daawaa ci géej def nañ fi benn fête boo xam ne am nañu lu toll ni juróom-ñett ñoo xam ne dañoo ay xaafis lañ ci ñoo xam ne ay jigéen lañu en plus mu doon loo xam ne lu tumuranke la particularité daara bi tamit mooy dañuy def alxuraan waaye dañuy def école ndax ñii burkinabé yi nga xam ne suñuy mbokk lañu ñëw nañu ba fii jàng nañu wàccee nañu waaye ñi ngi doon jàng école kenn ki di Ahmed Rachid Cissé kenn ki di Ahmed Muntaha Cissé donc mokkal nañu alxuraan ñi ngi jàng école donc loolu mu doon loo xam ne lu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن
يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. alhamdulillah en jetti joomi men sen keɗimoɗo henna qur'anil karim belɗo janngaɗo ɗo henna o ƴooga koye duɗal darul haramayni sarifayni oɗo henna jannguɗo joni joni o wiyete ko Aliou Diallo o iwi ko ha toon to leydi Guinée. eɗen gandi maayo wona keerol kono hande ngal ɗo henna duɗal yeynima ɗeɗo henna pooye jogorɗe janngo yeynanade men oɗo henna diine l'islam mo guurɗen e dow muɗum. sikki ala wonande ko jeyi sababu rendude ɗo henna ko ɓeɗo henna iwɓe toon to Burkina Faso woni oɗo henna biyeteɗo Ahmed walla mbiyen ko ceerno Ahmed Dia rokkete konngol joni caggal nde sukaɓe jangi Qur'anil Karim woni Ahmed Rais Cissé ne wonde Ahmed Muntaga Cissé ko ɓeɗo henna jogori janngude ɗo henna Qur'anil Karim taw kadi aɓe nawdi hen ɗemɗe goɗɗe aɓe mbaddi hen école français ne yaadi hen beele ɓe jeyno janngo pine mabɓe tene kadi jangde mabɓe ne woɗɗoyi ko ɓen goni jannguɓe ɗo henna Qur'anil Karim ha timmini deftere nde ene deftiɗo henna e jeese sernaɓe men woni ceerno Ahmed Dia ene wondi kadi ceerno men ceerno Bachirou Sall e dendagal taweteɓe ɗo henna kala ɗum noon ceerno Ahmed Rais Cissé ene wonde ceerno Ahmed Muntaga Cissé bisimilla moɗon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حصيبا. صدق الله العظيم. الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا: يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رواه أبو داود. فجزاكم الله خير الجزاء على حضوركم في حفلنا هذا بدار الحرمين الشريفين لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية. وهذا السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الله تعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه الترمذي. Gloire à Allah, le tout miséricordieux et le très miséricordieux. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Coran: les croyants n'ont pas à quitter tous leur foyer. Pourquoi de chaque clan quelques hommes viendront-ils pas s'instruire dans la religion pour pouvoir aller retour avertir leur peuple afin qu'ils soient sur leur garde? Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit dans les hadiths: celui qui prend un chemin pour rechercher la science, Allah lui fait prendre par cela un chemin vers le paradis. Je voudrais exprimer ma profonde gratitude envers toutes les personnes ayant contribué pour que cela soit possible. Je tenais à remercier Cheikh Ahmed Dia, le propriétaire d'Ar Haramain al-Sharifain, ainsi que toute sa famille, qui nous a accueillis ici comme des petits-fils, des fils ou des frères. On s'est toujours sentis comme chez nous ici. Nous remercions aussi mon grand-père Cheikh Moussa Sissé, qui nous a choisi et offert cette opportunité de venir au Sénégal et de mémoriser le Coran. Parce qu'on sait qu'il y a beaucoup d'enfants de notre âge chez nous qui auraient aussi aimé venir ici, mais il nous a choisi nous. Donc, ce n'est pas pour rien. On s'est toujours posé la même question, à savoir pourquoi nous et pas eux. Donc, dès le début, on savait qu'on avait le devoir de ne pas décevoir. Et aujourd'hui, on peut dire Alhamdulillah. Nous remercions également nos enseignants. Leur amour, leur encouragement et leur sacrifice ont été essentiels pour nous mener jusqu'à ce jour. Qu'Allah vous récompense tous et nous prions Dieu pour que la paix revienne au Burkina Faso. Merci beaucoup. Alhamdulillah. Comme ni ñu ko gisee donc li jot a jaar mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëwoon jàngi si te dëkk Burkina muy Ahmed Rachid Cissé ak Ahmed Muntaga Cissé. Donc foog naa ne borom alxuraan yi mën nañu seede ni njàngin bi rafet na, def nañu xadis, def nañu discours de remerciement. Donc ci présentation yi ñu commencé woon ñu yeggali ko bu weesoo suñu papa El Hadj Ahmed Dia bi nga xam ne ni ñu ko waxee woon moom moo sos daara ji, am nag ñi nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey boobu noonu di ñoo xam ne ku ci mel ne suñu président El Hadj Ousmane Anne muy teew, ki nga xam ne aussi mooy Cheikh Mohamed Bachir Sall, ñu ngi koy gërëm di ko sant ndaxte yàgg na jàpp ci daara ji, am na lu bari lum ci def, daanaka du jar ñuy wax fii ndaxte am na ñoo xam ne li ñuy liggéeyal yàlla bëgguñu nit ñi yëg ko, niñ koy waxee bu ñuy joxe ndeyjoor bëgguñu sax seen càmmoñ yëg, waaye ku jàpp ci daara ji la. Donc ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay mbaax yàggal taxawaay bi. Donc di gërëm aussi teewaay présidente Adja Ouley Aw ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale aussi ci liggéey bi, kenn ki di madame Anne, di sant di gërëm aussi ki nga xam ne mooy yaay Fatou, te fàttewuñu aussi suñu yaay nga xam ne moom mooy yaayu daara ji, ndaxte daara ji li ko yàlla defal lu ñu jara sant la, ndaxte nit mën ngay nekk ci dara waaye sa njaboot duñ la ci fekk si, amaana yàlla xiir leen ci leneen, waaye nag liy wane ne liggéey bu yàlla gërëm la
daanaka ñi jàngale ci alquran yëpp fii njabootu suñu wayjur bi la El Hadj Ahmad Dia ñoom Abdoul Dia ak frère mi ñoom Aliou ñoom Mamadou ak ustaas yi nga xam ne ñoom ñoo ko ciy jàppale donc daanaka lépp ci même njaboot gi la ñu bañu guddal mën a jéem a jox kàddu gi ki nga xam ne mooy El Hadj Ahmad Dia. on min jetti on kadi min jaari on e woppude on haajuji moɗon arde tawtorede oɗo kikiɗe mo ganduɗa alhamdulillah eɗen jiiɗi hen teddinde ɓikkon meɗen tanirakon meɗen ɓe ganduɗa goni ɗo e galle daara he fodde duuɓi 5 en garno jangude eɗen jiiɗi waynodirde mabɓe eɗen jetta Allah noon no feewi eɗen juula nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen gardina calminaɗi ɗi président ganduɗa kañum woni parent d'élève wonande daara o kañum woni jaatige meɗen kañum kadi woni joom galle o kañum honni en ɗo hunde fof ko sababu mo yettani sababu yettata Allah kanko woni sababu ha koɗɗen ɗo e ngal ɗo leegal so wonano sababu makko en mbawa hodde ɗo eɗen jettamo hen eɗen duwonomo hen en jetti dendagal bandiraɓe ko alda e paltor eɗen jogui kadi weltare mawde hande en mbaɗi ko heewi ko ɓenni alhamdulillahi kono kadi mawni men ko jinnaɗo men denɗi men Adama Hamme Bass ene tawa ɗo hande ko mawɗo men e meɗen te leñol meɗen to Allah en addi ɗum ɗo ene hawriti hen en jetti Ceerno Ousmane en jetti Alhaji Abou Deme en jetti Alhaji Ahmad Hamme en jetti Samba Tall en jetti Alhaji Idi en jetti Ceerno Mouhamadou Bachir ganduɗa kañumne ko musidɗo gila hande arani musidɗo gila ammudagal musidɗo dendagal to ɗannano to kadi ko jaatige meɗen ɗo e leegal he daara o ko Ceerno o haali ko tigi omo nangi hen o yiɗa ɗum haale omon ɗo arde ɓesgu makko Abou Anen ko ananɓe kono ko yimɓe moƴƴuɓe ɓe ngari kamɓe fof ɓe ngari e keewal ɓe jetti kadi président meɗen o Alhaji Hadji Houlé Aw omon ɗo kankone omo arde sete makko machallah Hadja Maymouna Bathily Hadja Fatmata Dia ko wona ɓen Hadja Fatmata mo ganduɗa kañum kadi woni jaatige sukaɓe ɓe so korka ari so julde ari ko toon ɓe jahata ganduɗa ko joom suudu Ceerno Alhaji Khalidou Kane tawaka ɗo on nan ari no jomtiɗo en jetti kadi joom suudu Ceerno men musidɗo men khalifa men Ceerno Ibrahima Diallo kam mbiyata yaay Fatou kanko ne mon ɗo o ari woppi haaju makko ko joom suudu khalifa kono kala ko mbaɗɗen kanko ne arata en jetti ceernaɓe ɓe en jetti Ceerno Mountaga en jetti ha joni Ceerno Alhassane en jetti Ceerno Sada mo limto fof juuma dernaɓe jangguinoɓe ɓe jettama en jetti kadi sukaɓe meɗen ɓesgu meɗen ganduɗa ene balla en e golle ɗe machallah en jetti kadi machallah en donima ya seyda Wuuri Ba kañum hette rewɓe ɓeɗo kanko wonde mabɓe kanko andi tampere makko e musidɗo makko kadi bandi ko Hadja Khadijata Ahmad Dia e kala mo limtani inde mum noon ene wayno kañum adorani en jiiɗa hebbinde haala sabu alhamdulillahi ko haalete no fof haalama kono tan eɗen jiiɗi siftinde bandiraɓe ɓe ɓeɗo sukaɓe arɓe ɗo alhamdulillah eɗen jetti Allah no feewi won yaltuɓe ha heewi e duɗal he kono kadi en kewani dañde hono ni ɓe taaniɓe mo ganduɗa minen gonduno makka emin gandodiri emin teddodiri wari ɗo mission o ummi Burkina kanko woni directeur Rabitol Alam Islami so jiiɗi mbiyon paamon ligue islamique kanko jogii ɗum to Wagadugu e to Niamey o wari ɗo ko liggey nden o ari noon o nani wiyaɓe ɗe jogui ɗo duɗal o wi jam Amadou Dia woppa makka ara ɗo waɗɗo duɗal ɓe mbimo o wi mbiɗa yiɗi duɗal ngal tawmi ala ɗo o wari ha ɗo sukaɓe ɓe janganimo Qur'ana sukaɓe men ɓe bismimo ɓe janganimo Qur'ana o ñaagui Allah ɗon e yeeso mabɓe ɗo o wi omo ñaagui Allah yo Allah hokkumo ɓe o addi ɗo o daña awdi ko wino ko o waɗi ɗum nde o yeehi o neldi ɓeɗo sukaɓe alhamdulillah en jetti Allah faadi ɓe ngari e oɗo fatara dabɓo walla e oɗo ganduɗa ɓurani duuɓi 5 so heewi taw koɓe puɗɗinoma toon ko
kono ɓe jangi ɓe mbawi qur'an ɓeɗe seedani ɓe mbawi qur'an te kadi ɓe mbawi français ɓe mbawi kadi arab hande ala ko heddi sona eɗen duwodira e mabɓe eɗen calmodira e mabɓe eɗen duusa ɓe eɓe paata Burkina eɗen belti nde feewi gonga ni alhamdulillahi Sénégal nanɗo Mauritanie nanɗo Europe nanɗo kono ɗum ɗo kadi ko hunde wonde neɗɗo mo gondunoɗa ladde gandodiron toon nana aɗa jogui ɗo aɗa yiya wiya mbiɗa yiiɗi ɗo awdi Allah adda kadi sukaɓe ɓe ngara daña kadi ko jiirano ko ɗum en jetti hen Allah no feewi ɗum noon on jettama bandiraɓe onon arɓe foof min jetti ceernaɓe ɓe min jetti bandiraɓe arɓe tawtoreɗe ɓe jetti Abou Anen kañumen machallah kañumen ko tinniɓe duɗal he en jetti foof e bandiraɓe en jonima almuɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo jinɗen haalde assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɓe tedduɓe woni koccuɗo hen konngol joni joni haaliɗo hen ko ceerno men ceerno Ahmad Dia woni cosɗo ngalɗo hen duɗal Darul Haramayni Sarifayni woni ɗo sukaɓe jangata oɗo hen Qur'anil Karim celluɗo wonande ɓeɗo hen sukaɓe janguɓe ɗo hen Qur'anil Karim ɓe eɗen gandi ɓe jangiɗo Qur'anil Karim belɗo goto mabɓe kala addi hen hadis ɓe mbaddi hen français kono haalde jeesi yimɓe wona hunde wemde wona moni kala rokka ɗum ha tenti noon firde hakkunde ɗemɗe ko hunde sattude no feewi ha wona seeɗa tene kadi ɓuri sattande foof kadi ko on dariɗo e jeesi yimɓe mo wowani darade e jeesi yimɓe haala kono mboɗo andi so tawi woni aɓe jorno keeceji no feewi ene gasama en nanɗo hen gueɗe kewɗe payodinde caggal ceerno men ceerno Ahmad Dia kalɗo ɗo hen o yettiɗo hen bandiraɓe o yetti jaatigueɓe o haaliɗo hen kadi histoire laftuɗo no feewi saabu oɗo hen mo wonduno toon to Arabie Saoudite ari ha ɗo hen ari juurat ɗo hen duɗal ngal tawanimo ɗo hen tawiɗo Qur'anil Karim celluɗo ne jangge hanil ɗo hen suka ɗum ɗo hen woni goto men kala ko foti wadde mboɗo heewi haalde kala saaha mbimi yimɓeɓe ɓe mahi galleji ɓe coodi otoji ɓe coodi wutteji joɗi almoiruji ɗi keewi comci kanŋeji kono wonko ɓuri ɗum ko jangguinde sukaɓe joɓanen sukaɓe ɓe janga jangde sellude dañen jaam saabu hande en jii wona leyɗele men ɗe wona caggal leyɗele men ɗe hande moni kala ne fayi junggo e hoore ne wayi sukaɓe mum ne wayi ɓesguji mum kono holno mbatten ha mbawen sirdeɗo e caɗele mbatten kono oɗo henna waɗani ɓeɗo hen sukaɓe yiɓe ha to Burkina Faso gadden sukaɓe men jangguine beele janggo ndeeƴen dejjene mabɓe galleji ɗi saabu hande galleji ɗi ɓuuri hewde hande en deeƴata hen ha tenti yumiraɓe so lelima ɗantako bawiraɓe ɗantako firti ko en nehani sukaɓe e ndiɗo hen mbadi alay saago garten e ndiɗo hen mbadi dañen jaam ko ɗum ɗo tan woni nafoore men nde tawno diine ari ko nehde en neha pittali sukaɓe meɗen dokkaten konngol ko Ousmane Anne kam woni parent duɗal ngal to banggue jangoɓe ɗo hen ɓe kanko rokkete konngol joni bisimilla moɗon onon fof rewɓe e worɓe ɗum kode rewɓe to gadotomi rewɓe e worɓe bisimilla moɗon baylaji e bisimilla moɗon onon sernaɓe e jogiiɓe sukaɓe rewɓe ɓe ustada en wonduɓe sukaɓe rewɓe enene kadi gonde golle cattuɗe onon fof amin bismo on amin jaara on déplacement ji mbaɗɗon fof onon mawɓe oppuɓe galleji moɗon oppuɓe haajuji moɗon neɗɗo kala nde oppi kala nde are hunde wonko oppi nde are muɗum kadi ko haaju tan oppante haaju oɗon kadi jarani on oppude haajuji moɗon o ngari notitade amin jaara on amin jetta on yo Allahu yoɓ on onon ne kadi arɓe ɗo kadi joom radio ngo yo Allahu ɓamtu on yo Allahu sembin on yo Allah dandu on e musibbaji aduna ko mbatton kone kadi ene ko titar mawɗo wonande ɗemgal ngal yimɓe fof ne belti hen kala keɗiɗo on ene welto yo Allahu junnu ɗum e garten kadi ko addi en ɗo hande ko ɗum ɗo hande ko yettere Allah e kadi wona kadi hunde ko yimɗo kadi woni wiye mbulet ene wiye wonde ko hande goo walla wonde ko hande ɗiɗi ewa ko saabi ɗum fof noon kam ko baɗɗuɗum o won noon bandiraɓe makko ɓe ne gandi mo
minenne kadi wuurduɓe makko to min gurnoto amin gandi mo andama fof noon ne wawi hunde nde betta ɗum holno ɗum ɗo daruri holno ɗum ɗo yetturi ɗo holno ɗum ɗo yaari yeeso mi sikkino onen fof eɗen nana nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam wi innamal a'malu binniyat kanko ala ko yettinimo ɗo so wona e anniya makko moƴƴo e ɓernde makko lamde sa yi oɗo tan ko finde muɗum tan ko mo haali ɗo o sa yi on ari ɗo wiyama Ahmad Dia uditiɗo duɗal heewani wadde heewi wadde ko hankkadi ngo kala gimmiɗo ladde so arti ga hankkadi yimɓe majjodirat won noon omo andino Amadou wano toon ɗum addanimo jaranimo arde haw yiya duɗal ngal nde o yi ɗum de kadi Allah kadi waɗi kadi omo ene jaranimo kadi addude ga awdi makko ɗum ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamina gila ñande o addiɓe nde oɗo ñalawma ene tijjuno e makko e anniya makko e ɓernde makko e yidde mo ko moƴƴi kanko min mbaddamo me misal tan koye ceernam jangguinɗo mi Qur'an ne wiye ceerno Yahaya Wele yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ene sanki ko ɓoyani to ogo on jangguini kam Qur'ana ko on misal tan ƴeewami e Ahmad Dia ceerno Yahaya mi are muɗum gila muro yaara e duuɓi 7 ha ko sanki ko mi ceertani ala ko woni haaju makko so wona jangguinde ala ko min gandirmo so wona jangguinde nde garɗa galle fof omo jangguina imma omo satana sanɗaji walla omo jangguina baydaji ceerno Amadou ne gila Fuuta ala ko woni kanko fandare makko so wona jangguinde min gondi to min gonno to wonko min jinno waddude gueɗe kewɗe kono min tawi wonde ko kanko wona ɗum ɗo wona meccal makko wonde min meccalam ceerno ko min dala ko jangguinde tan mimo ceerno ar ya jangguinoy ɗum ɗon ne kadi ko wakkilare e on saha aduna o hankatin tawa duɗe keewi won wiyannoɓe ni wonde ko taya joni duɗe ne mbayno leydi Sénégal mbimomi ceerno Amadou mbimi wonde duɗe kewata tan ko yimɓe ne jibine so wona tan yimɓe natta jibinede joɗɗa mbasa wadde duɗal kono tan ko yimɓe ne jibina duɗe ko jahat tan Allah addimo e gon e ɗum ɗon te Allah addirimo ko addimo sabu Allah wona jogade mo wona haydara joɗade yimɓe minen fof amin gandi caɗele ɗo heeɓi ha ɗo ñalawma hande jarten ɗo so wona ko iwiɗo henna o iwe poos makko walla ko hurjoyi o addi ɗo o watti ɗo ala ko immi caggal ari ɗo tawi men ɗo so wona noon musidɗo men oɗo ne wiye Mouhamadou Bachirou Sall oɗo ko bandiraɗo minen to min gimmi to ko min bandiraɓe kono min jiitodira ko Saudiya min gondi toon haala ittimin toon kono Mouhamadou Bachirou Sall wiyete hewɓe nan ɗo noon wayno wawi to hande ma to jiimo kono o waɗi gueɗe kewɗe e duɗal ngal wonɗo min tolnino ko kanko walli min ha min ndiwi nden rogere neɗɗo noon ko Allah niiɗi yettede sakono innama ade ko neɗɗo moƴƴo yo Allahu jundu ɗum yo Allahu hakkit ko yiɗi haalet ɗo ko ene heewi ceerno bandiraɓe fof ne jette demdiraɓe woni ɓe bandiraɓe makko ɓe o jiiɗi ɓeɗo kam hay goto wattake présenté e makko e mawɗo men gonɗo ɗo o onon ɗon Amadou ko maci kala ko heeɓi e moƴƴere ceerno mo handi hen tene kadi so Allahu jaaɓi waɗi gurdam mo heɓa ko ɓuri ɗum min ko onon ɓiɓɓe ɓe tan kalfintumi mboɗo halfina on tinnoɗe ɗoftoɗemo toppirɗe jikku makko etoɗe tappude ɓerɗe moɗon eno wayni so mbayino wayni so Allahu jaaɓi hay goto won tampata e aduna neɗɗo hunde kala kada darogal ƴewata tan koye hoore maɗa sa ƴeewi jinnaɗo maɗo immiɗo onon fof ɗon gandi onon fof jimiɗon ko Saudiya ɓuren hewde moɗon on jii toon no wano on jino wurno toon on jino ardi ɗo on jino waɗirto no yarata ɗo yaadu doño haw yetti o yetti ɗo ɗum ɗon woni oto hay batte dillon e aduna tinnoɗe e janngingol moɗon e jangde moɗon e diine moɗon e sukaɓe ɓe gandon ko ɗum ɗo tan woni ganduɗa hoore ma aduna ko ceernajo haali joni ko ɗum tan woni ganduɗa hoore ma ko dandanno hande aduna o fof kono wonon aduna yiɗa deyre sinno aduna yiɗno deyre ɗum ɗo woni ko deyre ɗum ɗo hay goto me a nande ɗo almuɓe jalti ene mbaɗa manifesté walla ene kela hunde
wala ene kaala hunde gandirta tan ko neɗɗo ne jogo temedde almuɓe taw laamu anda ɗum taw laamu wallani ɗum sinno noon laamu ne wattuno haqqille muɗum e ɓeeɗo wallahi leydi ndi caɗele watta hen ɗum noon mi haɗo tan taw ha tan kadi ha ɓooya seeɗa onon sohnaɓe noon foof présidente en on calminama on juurama Adja Faramata Dia ɗo koye ma fuɗɗi ko an woni ganduɗa gono muñon jangde ɓooyata ɓooyi ko wasa jangude ay wasa jangude ɗum ɓuuri ɓooyde kono jangde ɓooyata ay min ɗo min puɗɗi min jogui bahe amen ha hande min jangga so min jangino guila komin sukaɓe tawno joni min gayni tinnoɗe e jangge o nani yo Allah waɗa barke e moɗon onon foof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh heewi ha tentiɗo kalɗa ceerno Yahya welede Allah e makko ha tenti yeru mo dokkodirɗamo ceerno Ahmad Dia ceerno Yahya wele ko kalɗa e mum ko hunde sellude o ala ñamde e yarde so wona jangde Qur'an e jangguinde ɗum ko hunde lamde ceerno hade men rokkoyde konngol ceerno men jinnaɗo men ceerno Mouhamadou Bassirou Sall dokkaten konngol ko sohna Dieynaba Mamadou Bocar Yal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما صدق الله العظيم. sohna Dieynaba Mamadou Bocar Yal janguɗo hen Qur'anil Karim belɗo mismotoɗo en ɗo hen ko ceerno men ceerno Mouhamadou Bassirou Sall mo ganduɗa nanguɗo e Darul Haramayni Sarifayni juuɗe mum duusi ceerno Ahmad Dia duusi kadi jangoɓe ɗo hen ɓe kala. en calmini machallahu mawɓe wonɓe ɗo ɓe ganduɗa kamɓe fof illa mabɓe rewi e ɗemgal ceerno men ceerno Ahmad Dia mo ganduɗa ko kañum kadi saabi ɗum ɗo fof jetta Allah e nela ɗum eɗen jettanamo Allah kankone caggal calminali ɗi sikki ala kala ko yowite l'islam ene fof eɗen gandi kala ko yowite l'islam so ummima tan mon fof ne jogui ɗo foti nangude hen sukaɓe ɓe rewɓe ɓe mawɓe ɓe mon fof tan ene jogui ɗo foti nangude hen duɗal ngal ko nangata hen ko baraji ɗi wona e compte ceerno Amadou waɗete koye compte ma waɗete so tawi ka parent d'élève so tawi ka bajjani goh bajjan duɗal ngal no wirete ni ka yumma duɗal ngal walla gandanɗa hoore maɗa an andi hol banggue bo kettuɗa to banggue ligganade duɗal ngal kala ko dañata hen e baraji wona e compte ceerno Amadou waɗete koye compte ma ɗon noon mon fof hande o ene yiilo ɗo tampani Allah mon fof ne yiilo ɗo ina tampa daña hen baraji ngal ɗo duɗal noon ko duɗal ngal gandanɗa hoore maɗa jargal tampande machallahu nde wonno ceernajo o tampini Allah no feewi minen ko kamɓe goni jaatigaɓe amen Arabie Saoudite kanko e ceerno Ousmane An oɗo minen nde min gari Arabie Saoudite nde 87 kamɓe tawi machallahu ɓe kiiɗɗi no feewi e kono tan wonko min gandi e gurdam makko kanko ceerno Amadou to Makkatal Mukarrama saha fof mo teɓɓittono o ara Jidda so ari ko minen o jippoto ɗon walla o jippoyo ceerno Ousmane An hayso jippima amen minen e Amadou Tafsir en ceerno Ousmane An ne waɗa déplacement ara ha ɗon saha kadi machallahu ne welno no feewi
yo Allah yommo moƴƴere. Kono eɗen gandi gonɗo e nder leydi Arabie Saoudite ha tengti noon e Makkatal Mukarrama aɗa jogii toon duɗal bangal hono ni, aɗa jogii toon jama mo ganduɗa hoore maɗa koye jamaji ɓurɗi mawɗi jeeya, ɓurɗi mawnude jeeya. ɗum ɗo fof so tawi a woppi ɗum, sinno ko dañal wonno ko toon woni, sinno ko dañal wonno o artata ɗo, sinno ko dañal tan o yilotono o artata ɗo. Sabu ɓeɗo fof ko joɓata ko cafaano goto ne wawi arde tan nano jungo e poos tottamo ɗum voilà. Kono noon ɗum ɗon fof o woppi ɗum sababu ne jogade mo kiram e leydi he, jogade mo ganduɗa hoore maɗa yidde, jogade mo ko yi toon ko o waɗa ɗum copier, o artira ɗum ɗo e nder meɗen, o artira ɗum ɗo e ɓesguji men, o artirana en ɗum ɗo e sukaɓe men. ɗum eɗen gandi ko Allah tan o waɗiri ɗum. Yo Allah yommo moƴƴere, yo Allah yommo moƴƴere. Machallahu gila o arti ko ni tan o woori no ceerno Ousmane an wiiri ni, min kawri Dubai, min kawri bangeji goɗɗi, kono ala ko yiɗi so wona hono ɗum ɗo heewɓe irinoma nanudemo e sirkiji goɗɗi, business uji goɗɗi, kono jaɓani. eyyi waɓe ɗo alhaji kelli en machallah, yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum. ceerno Ousmane an en, Badara Mbuube en, ɓe ganduɗa hoore maɗa ɓiɓɓe mum ɓaari ɗo ete rawane. ɓeɗo fof machallahu hen goto fof ina dekki nofru, ina yiɗi yo ceerno Amadou Dia haalan ɗum haaju mon fof ne yiɗi ɗum. e kono noon haaju makko fof ko ɓurɗo mawnude ko yo walle tan no jangguiniri. min beltima hen noon. min ministére éducation nationale hono Cheikh Oumar Anne wi ina yiɗi yiidemo, kañum e hoore mum ko kañum ɗaɓɓi yidde yiidemo. min mbaɗi ɗo déplacement, min jeehi ha toon, kono haawi ministére o fof ko nde o wi wonde duɗal ngal woni ko Almadi. Cheikh Oumar wi min noon mi meeɗa nande duɗal Almadi, min nanano toon Kerma Sar en, Yombol en, Malika en, kono Almadi e hoore mum ko toon mbaɗɗa duɗal ma, o wi ko toon waɗi duɗal ngal. ɗum ɗeɓi waade kono ene fewnitimo no fewni kanko Cheikh Oumar Anne waɗi way kono elle leeɗe ɓurɗe tuubakinde ɗe walla ɗeɗo gueɗe tumorinkiɗe e mumen ɗi aɓe jiiɗi ɗum ɗo yiye hen. nde wonno enen fof eɗen gandi laamu ngu yidde mum kañum ne wonko yiɗi, laamu ngu ine yiɗi hono ni, laamu ngu yiɗi a yiide ɓeeɗo sukaɓe ne gona e beddaji wona. mbiɗa sikki on paami ko jinmi haalde. ɗum ɗon noon so tawi ganduɗa hoore maɗa laamu dañi waaɓe hono ni ina mbaɗira hono ni, ɗum ko wallude hoore mum d' abord kanko hakkude makko e Allah, mais aussi e wallude laamu ngu, par ce que laamu ngu ne yiɗira hono ni. minen tan hanki cukalel won arɓe galle tan ene mbiya ene gaddi photoje sukaɓe amen ne majji ga, sukaɓe ne majji, ɗum ɗo cukalel majjata hen wona. kala nde nanɗa cukalel majji andu duɗal ngal wona hono ni sifori. ɗon noon eɗen jettanamo Allah, Allah jarama o jarama. eɗen jetta kadi ganduɗa hoore maɗa mawɓe nanguɓe hen ɓe, mawɓe nanguɓe hen ha wayiniɓe. mawɓe ɓe noon eɗen mbawi fuɗɗorade to ceerno Ndiaye Baro en, eɗen mbawi fuɗɗorade to mawɓe makko Beeli Cowi, to mawɓe makko ganduɗa hoorema Fouta e foof. ɗum ɗo fof mbaɗi hen dowuji, mbaɗi hen foof. ceerno Adama Bass mo ganduɗa hoore maɗa machallah ko denɗiraɗo tigui rigui, kañum e hoore muɗum darde mum hen eɗen gandi yidde muɗum hen eɗen gandi. so ɗum ɓenni eɗen jetta Allah e nelaɗum, eɗen jetta sukaɓe makko ɓe. kanko de on fonno wasde yidde aduna, omo fonno wasde yidde business uji goɗɗi, kono eɗen gandi génération hande ɓesgu hande ngu ɓeɗo so gari ponno yidde goɗɗum, kono o dañira hono ni ɓesgu makko ara kadi abbo e makko hono no yiɗiri ni jiɗira noon, ɗum woni ko weeɓani. eɗen gandi ɗiɗo ɓiɓɓe makko ɓeɗo fof hande o mo jiiɗa hen fof nan yiilo visa Amérique walla visa France walla bangueji goɗɗi, kono kamɓe fof aɓe keddi e yamirore makko, aɓe jogui duɗal ngal, aɓe tami duɗal ngal. kamɓene yo Allah yoɓɓe moƴƴere. almuɓe ɓe noon duɗal ngal eɗen gandi ko duɗal, eɗen mbawi wiide ko duɗal alami, saabu Mauritanie nan ɗo, Sénégal nan ɗo, Burkina Faso nan ɗo, Niger wasata tawa nan ɗo, yantandema e Europe, sukaɓe wonɓe ndo ɗanniyankoɓe fof ɓiɓɓe mumen nan ɗo, ɓen ko Europe naɓe tan wona. wonɓe Europe, wonɓe Belgique, wonɓe Europe tan bi sifa amma, ɓiɓɓe mumen nan ɗo. jiya cukla ko toon jibina ha mawna itte toon adde ga et ɗum wiyete tan ko Europe naɓe nan ɗo et. ɗum ɗon noon vraiment no ceerno Ousmane Anne wini parent d'élève yimɓe fof ne poti nangude hen. ɗum ɗo wona duɗal ceerno Amadou tan, no mbirumi nane ni tan, kala jiilotoɗo Allah sa ari ha yingal ɗo duɗal no ngal wayni e no ngal siforini a dañi ɗo dewruɗa Allah.
ndon noon yo Allah wallu yo Allah nangonormo yo Allah juuno gurdam makko rokka mo cellal wonɓe ɗo ɓe fof Allah rokka ɗumen rende qur'ana no journaliste no Sar wini gueɗe tumorankoje Sar haali ɗum mais aussi taal oya kadi haali ɗum gueɗe tumorankoje holɗum hen ɓarnude rewɓe voilà rawde ko nawtuɗo e rewɓe gorta ɗo foti ɓe ganduɗa hoore ma ko ɗo ɓaari enen ganduɗa e rewɓe tan ko yo dañ ko juuldi wana juulde tan hedde isa zuli en tan fayi less kono ɓarde qur'ana en jiiɓe oɗo suka debbo missuɗo ɗo joni ko missiɗo ko min kam min gandana alhaali ono fewi kono makhariji kam ala ko heddi wana makhariji ala ko heddi hen fof ari ardi reftiɓe ɓe jannguɓe ɓe fof sa nani no janggiri ni a andat tigui ngal ɗo duɗal ko janngowal a andat tigui riwoyuji cohlaɗi ɗi fof nanɗo en kanko noon e hoore makko ha hadde ko janngowo ñanden o yeehi Makka amin kalde téléphone o wi min kay mi dañi ɗo occasion goto mbeɗa yiiɗo e duɗal mawgal mbeɗa yiiɗi ceernajo heɗono kam mi ƴewto gaɗam ɗimi an ceerno hal ko mbatta ɗe gueɗe hankkadi jaa ha Makka hannde aɗa yiilo heɗenede aɗa yiilo hebde ijaze uji goɗɗi diplôme aji goɗɗi aɗa watta ɗum e ko joguinoɗa machallah ɗum weeɓani ɗon noon yo Allah yoɓo moƴƴere ko yidde makko tan fotiri noon ɗon noon sohnaɓe Allah jarama on jarama duɗal ngal ne onon ne mone mo fof ne tambi hen banggue muɗum wasata sohna Maymuna nan ɗo mi salminima mi juurima min mbayrodiru no fewi mataw so wona guila jidde kam machallah jarama no fewi min calmini mawɓe foof ɓe gardumi ɓene ko sukaɓe meɗen ɓiɓɓe meɗen minen garde e Abou An en ɗon kamɓe foof ɓe calminima Allah jarama hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sall min beltima no fewi ko ɓeydura ɗo henna ko kalda kadi e oɗo henna jeyaɗala tedduɗo ha teddi kadi e nduɗo henna lewru korka teddudu ko yehiɗo Arabie Saoudite ɓeydude mo gandal ko firti kam so ɓeydi gandal mboɗa andi kam wiyaɓe hande ko minen e waɓe no amen ni fof kam kadi natti wonde hay almuɓe ko gonto hen kadi ko maddaji tokosi yo Allah yommoɗo moƴƴere ɗum ɗo henna fof ko tindinde yimɓe ne poti janngude ha tendi ko kalɗa ɗo henna ko saabu sa yiɓe ɗo henna sukaɓe rewɓe ɓarɓe ɗo henna qur'ana jannguɓe ɗo henna qur'ana woni ko kalɗa mbiyen en tan ko ɓiɗɗo debbo yo darto ko julti kono ɗum ɗo henna ne tindina en debbo so janggi tan ko kañum nehata galle baba so fini ko raddoyta kamɓe gonta e galleji ɗi a jarama no fewi caggal muɗum dokketen konngol ko sohna Houleye Awo woni gardiɗo jinnaɓe sukaɓe janngoɓe ɗo henna e duɗal Haramayni Sarifayni. mi yetti dendagal joɗiɓe ɗo ɓe fof mi yetti ceerno men ceerno Amadou Dia mi salminimo salminago yaadude e needi mi salmini kala joɗiɗo ɗo hende e weltade tan e oɗo ñalawma hande ko ñalawma kadi momin gooɓi joɗade ɗo vraiment min beltima no fewi minen min ngala jobdi makko kadi ɗum ɗo komin wowɓe wadde ɗum min gooɓi joɗade nde ɗo jonde konko noon min ñagantomo Allah tan yo Allah junnu gurdam ɗam ɗaccamo ɗo ko juuti saabu gurdam ɗam no waɗi nafoore no fewi mi yetti sohna Fama Dia kano woni jaatige o wiya kano woni jaati kano woni jaatige vraiment omo toppiti no fewi e rewɓe heddiɓe ɓe fof wonɓe bureau amen ɓe fof onon fof on calminama on juurama on beltanama salmini Jawli Bokum vraiment ene tinni kanum ne so haala Allah ni min gummi fof arat kala ko kewe e daara he ko garowo min fof oma ara mo waɗa hen ko wawi so haala Allah min beltima noon mata mi wona haali hen tan kono min beltima no fewi on jarama onon fof. Donc pour résumer en français, donc nous avons l'honneur et le plaisir de nous retrouver ici devant vous pour un récital de Coran concernant deux pensionnaires de la Dara Haramayni Sharifayni qui se trouve sise aux Almadies. Une Dara qui a capitalisé à peu près 15 ans d'expérience, comptant parmi ses pensionnaires à peu près 200 pensionnaires et dont un tiers sont des filles, ce qui est à peu près rare. Donc on a eu à faire des éditions de récital l'année dernière ou bien avant, il y a 2 ans de cela, au CICES, avec à peu près 16
qui ont mémorisé totalement le Coran avec les différents riwayas, le Warsh, le Hafs et le Qalun. Donc, nous, la Dara continue dans cette lancée pour encore continuer son éducation avec ses élèves. Donc, là, nous avons Mohamed Rachid Sissé et Mohamed Muntaga Sissé, qui sont d'originaire du Burkina Faso. Il y a aussi différentes nationalités qui se sont retrouvées ici. Notamment, on a des gens qui viennent de France, de Burkina et différents pays. Donc, tout parent a le devoir de, après avoir donné un bon nom à son fils, c'est-à-dire au nom de tout parent musulman, je veux dire, le Sallam dit que si le jour du jugement dernier, si vous donnez un nom de musulman à votre fils qui s'appelle Ibrahim ou Moussa ou Issa, quand Dieu va appeler les gens qui vont entrer au paradis, quand il va dire Issa, toutes les personnes qui s'appellent Issa vont se lever. Donc, et comme Allah Tabaraka wa Ta'ala ne va jamais à l'encontre de l'espoir de son disciple, donc Allah les fait rentrer au paradis. Donc je dis que tout parent d'élève a le devoir de donner une bonne éducation islamique à son fils ou à sa fille. Et la Dara Haramain Cherifayni s'inscrit dans cette dynamique. Donc Maulana Cheikh Ibrahim Niass dit que si le maître coranique qui éduque l'enfant, s'il est en train de faire apprendre le Coran à l'enfant, s'il dit bas, il dit que Dieu pardonne d'abord au maître coranique ses péchés, il pardonne à l'enfant, il pardonne à la maman et au papa de l'enfant, c'est-à-dire à ses parents. Et s'il arrive à mémoriser le Coran, il pardonne 70 parmi ses parents qui devaient aller en enfer, il les amène au paradis, du côté de son père, du côté de sa mère. Ça, c'est pour dire tout simplement un des bienfaits du Coran. Il dit que si l'enfant dit bas, Dieu lui attribue 10 hasanat. Et il dit qu'un seul de ces hasanat dépasse le ciel et la terre. Donc, comme je disais, la Dara Haramain Cherifayni, comme vous le voyez aujourd'hui, nous assistons à une commémoration des deux pensionnaires qui doivent rentrer au Burkina Faso. Donc, à l'occasion, nous félicitons et nous saluons tous les parents qui sont là-bas. Et vraiment, nous les encourageons à continuer dans cette lancée. Ici aussi, la Dara a une particularité parce que, aussi bien le Coran, la Dara aussi progresse dans le français. Et ils ont un programme très dynamique, c'est-à-dire que le cycle primaire, ils font ça à peu près en 3 ou 4 ans maximum. Donc, tous les enfants qui sont ici, ils poursuivent leurs études coraniques, ils font les hadiths, ils font le Coran, mais en même temps, ils ne négligent pas le côté français. Donc, même cette année, on aura à présenter des enfants qui vont se présenter au concours d'entrée en 6e. Qu'Allah leur facilite les épreuves. Donc, pour ñu tënk fi mu toll nii mu ngi guddi gannaaw bu ñu joxee kàddu gi Cheikh Mohamed Bachir Sall donc niñ ko doon waxee di ko xam ne ku jàppale daara ji la wax ci ay kàddu yu rafet suñu président El Hadj Ousmane Anne moom tam àdduna wax ci ay wax yu rafet léegi nag ki nga xam ne moom moo fi représenté aussi jigéen ñi di suñu di présente Adja Oulay Aw moom tamit jël na kàddu léegi nag dañu bëgg a jox oustaz yi muy oustaz Macky Sy mi nga xam ne moom mooy représenté oustaz yi mu jël parole ndax comme niñ ko waxee daara ji oustaz yi am nañ ci cër. rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta dendagal jinnaɓe meɗen jooɗiɓe ɗo henne ɓe e dendagal
ussaseɓe wonɓe ɗo hemɓe e dendagal arɓe ɗo hen ɓe pop enen ƴetta konngol noon e inde dendagal ussaseɓe fof wona noon eɗen ɓuuri ɓe wawde haala wona hay hunde ma to ɓe cuuɓi en tan ko yen lomtoɓe hen alay saago woda tan kalɗo ko kalten hen ko noon kam ko weltade tan e ñalawma hande o nde tawno ñalawma hande o ko ñalawma alquran te yimɓe fof enen gandi qur'ana ñalawma muɗum ko kanum tan woni ñalawma kala ñalawma mo neɗɗo wawi joɗanade e aduna joɗanade ñalawma alquran yimɓe ene timmina ene gummi ha caggal leydi ene garno janggude ene mbawi ene koota o ñalawma kanum ɓuuri welde e dendagal ñalawmaji ɗi pop nde tawno kala kene sohlire kala kene golle gollirde qur'ana kanum ɓuuri wonde teddugal e dendagal kala golle golleteɗe kala kadi ko neɗɗo ene janga jangude qur'ana ɓuuri wonde teddugal e dendagal kala ko jangate kene jangine kadi ko qur'ana ɓuuri wonde teddugal dendagal ko jangate kon ceerno Rachid e ceerno Cissé eɗen jettaneɓe Allah mo gandanɗa ko kanum hokkiɓe rondade deftere nde suuɓiɓe e nder jiyaɓe mabɓe rontiniɓe e deftere nde tawno enen fof eɗen gandi rende qur'ana wona hunde wemde wona welde haqqille addantuma rende ɗum wona jogade himme wona hunde ko Allah tan suɓotoma hono no Allah wiiri e qur'ana ni tan summa awratna alkitaba alladina astafayna min ibadina ko ɗum ɗon woni ko woni hen ko e dendagal kadi e konngol kadi dendagal ustiɓe fof kamɓe fof ɓe kollire weltare mabɓe e oɗo ñalawma nde tawno kala jangguinowo ko hono oɗo ñalawma tan yiɗi ko jangguinde almudu muɗum wawa jooɗo refto nawre nde tawno ko ɗum ɗo tan woni wone jangguinowo tan ko jangde bawɗo jangguinde bawɗo ko ɗum tan neɗɗo yiɗi ɗum noon mbaɗani min jurnata ko hen kala ko feewi hen koye Allah kala ko rabɓiɗi hen kadi koye amen hada wassalamu aleykum wa rahmatullah Makky Sy haalama waɗi fayida a jarama no feewi ma en dokku konngol Baba Samba Ba kañum jangante en Qur'anil Karim haade men rokkudemo konngol won délégation garɗo hen ko ɓooyani ko sukaɓe almuɓe janguɓe ɗo hen ha ndeni deftere Allah nde ceerno Ahmad Dia nawtiɓe ɓe gari ɗo hen ko ɓooyani ko ruttude teddugal e duwaw ɓe ɓooyini dadere ɗo hen kono kadi hande ɓe tawtorama ɗo hen kikiɗe ɓe gari ɗo joni ko ɓooyani ko ene gassa tawi programme o rokki en ma dañ e mabɓe garɗo ɗo hen janga qur'ana walla hocca konngol ko fate banggue duɗal ngal e jarore e darde ceernajo o ɗum noon Baba Samba Ba bisimilla maɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض
لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا صدق الله العظيم. gëna taaral jotaay bi gëna yëkkati jotaay bi ndaxte koo xam ne nekkoon na fi di jàngale fii di nekkinu rafet ba yàlla def aussi daara ji xewle lu toll ni mu ñëw ànd ak ay ndongoom muy oustaz Aliou Gueye ñu ngi koy gërëm di ko sant ci teewaay bi donc ñu woo Omar Anne mu ñëw barkeelu tuuti rek ci programme bi Ousmane Anne nekkoon fii ba wattu alquran macha allah ana Omar Anne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين فإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون صدق الله العظيم. أريها يتيدو هن وني كيكيد القرآن الكريم وني كيكيد موجو بلدو ngam tawtreden ɗo hen timmingol deftaral nde woni ɓeɗo hen sukaɓe iwɓe toon to Burkina Faso e iwɓe nokkuji goɗɗi kala. الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen nuyu ci nuyu bi gën a tedd nuyu bi ñu bokk. gannaaw loolu ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci xamale gi nga xamante ni yàlla xamale nañu ko ak waa daara ji di jiite ci nuyoo beeg sant bi muy Serigne Ahmed Dia. gannaaw yàlla itam di ñaax mbokk taalibe yeeg ak parents yi fi nekk ndax ñun kenn lañu woon ci koo xamante ni dañ daan liggéey fii ci daara ji waaye nag malgré que kóllëre bu rafet bi nga xamante ni moom lañu séq tey moo tax ñu fi ñëw di am benn message boo xam ne dañ koy lancer ndax jaar nañ ci ay daara xam nañu daara ji ni muy dundee di ñaax ñi nga xamante ni tey fi ñoo nekk ci daara ji muy sama ustaas yi yëpp ak ñi nekk ci daara ji muy Kaaw Amadou dafa ubbi daara te yàlla rek tax ubbiwul daara pour commerce. loolu it nañ ko xam bu baax a baax message la boo xamante ni àddina war na cee jot muy dafa ubbi daara te yàlla rek tax di produire ay nit yoo xamante ni tey mën naa ni ku mel ni ñoom Idriss ak ñeneen ak ñeneen tey ñoom ñëpp ci daara ji lañ bàyyi ko bii mooy ñaari année ñu fiy ñëw ngir lan am loo xam ne dañ koy jëmbal ngir moom mii moo ko def loola nag lu dox suñu diggante la après loolu danañ ko leeral incha allah waaye di wax ni ñu ngi sant yàlla bu baax ci taxawaayam bi nga xamante mu ngi koy taxaw
ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy def ndax ñun mën nañ fay jóge rek mu fàtte ñu waaye boobaak léegi loolu amul chaque at xew-xew bu mën a am dinañ ko yëg dinañ fi ñëw incha allah kon ñu ngi wax ni itam mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñu jàpp daara ji jàppee wuñ ko ngir alal wala jàppee wuñ ko ngir dara dañ koy jàpp ngir lan moom waajur la woo xamante ni daanaka ku fi mën a ñëw dana la jàppe sa doom benn ci ñun xam nañ ko bu baax a baax te daara ji nag ñu ngi ñaan yàlla mu nekk daara joo xamante ni daara ju àddina bi yëpp di xam na ndax jot na itam àddina ñëpp xam ko xam nga lu tax mooy riwaayaat yi nga xamante ni ñu ngi koy jàng fii néew na ñu koy jàng ci yeneen i daara ndax ñun jaar nañ ci yeneen i daara beneen bi ci des mooy français bi fi nekk waaye arabe bi fi nekk kon jot na yeneen i daara yi la ñuy am ak fan leen di dégg moom mi ñu dégg ko fi dafa fekk ni nag dafay liggéeyal yàlla moo tax ay mbiram gaawte demee noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullah ɗum noon ɓayde hiiri hade niɓɓidde ha ɓurta tan hunde nde haaɗuɗo henna sowona ɗum tan nden en mbawata filmude no fottirta mi henna woni duwatoɗo ko ceerno Muntaga Dia ceerno Muntaga Dia. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم ويا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع محمد وارحم جميع محمد وارحم جميع محمد وارحم جميع أمة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال
بالدال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناعا وبالشين شفاعا وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالذاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالواي وصرة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذ من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الإحساء ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا بالحيرة ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا واقرم بالعافية غدونا وأوصلنا إلى مصيرنا ومآلنا واصبر سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وثقة بك ذخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت